aadi biladi salade aadi ɓuri firtude aadi holko rokkimi mbaadi kon wona mbaadi ɗemgalam ko min dari dandi neɗɗagalam wujjunoɓe cikki fandi ɓe ganda ko woni dene buudi huɗaɓe kala koddi dogi goppani so wona pundi aadi biladi salade aadi ɓuri firtude aadi aadi biladi salade aadi ɓuri firtude aadi settungal da setake rondete holko rokkimi mbaadi ko wona mbaadi mi tekki watore mi rondima aadi mi heɓi manore mi dañini maadi mi ƴetti sawram mi tinni gembam kamɓe arnoɓe ittude kamɓe arnoɓe firtude mami hel mami taƴ kono ɓe kuli kono ɓe dogi bawɗi e buubaji arra rayuji e bijikaji aadi biladi salade aadi ɓuri firtude aadi layla ilala e layla ilala layla ilala baba mal mbimi holko mbanmi ko wiide mbimi mi yindaw ko foti Allah rokkami demgal o rokkami kadi demgal neɗɗo daro wiye ne wattami baagal hanki mi funtama kono hande mi mantama sabu fayidam mi yiiti woto tampeɓi pelliti cellon e cenglon lekkon mon ko koykon dodimi ko bahal mangal mi hubbi foyre nde alda e loore kala e mon jiɗɗo yo ar ito kayra ba kayra yo kayra ba kayra yo kayra atijam sayidi jam waɗat jam daña jam dena jammo jango jam molto e jam kayra ɓe mbari hammadi en gubbi dental faliɓe gonga mo keɓi kala tonga samba noddaka nooti en sago mumen tan konde komti en lumumba lumbinoɗo e dow ɓempeƴƴe fenade ɓe mbari en gubbi bartelimi boganda bartaninoɗo afrique foof ɓe mbari en gubbi ñobbe jinnoɗo ñobbudeɓe ɓe mbari en gubbi Eduardo Motlan duynoɗo yoɓe morle ɓe mbari en gubbi Amilcar Cabral jam ɓe mbari en gubbi Marien Gwabi ɓe mbari en gubbi Steve Biko bikkitinoɗo geƴƴelle maccugaw ɓe mbari en gubbi joni kadi ɓe mbari hammadi en gubbi wonko jiɗmi ha hande on wonko jiɗmi ganden gandinen nden to den gaƴule jinanala sari tudu añeje keewi kono gonga feeji fenande huuli jermini cuusal men casal men bellital men no bone ɓe kumpiti e heymon yahoɓe laabi kettode danda wona e waare mon yo jimmi ko paamodiren enen andi gurdam ko enen jiiɗi duniya
galle baddo dawari kisal Afrique bange worgo ko Angola Mozambique na Maulana fedde kisal Namibia ina gomdina swapo sappima ANC ina sippito soweto kawgo Afrique e dow añɓe mum ko yaaci ndamina ɓe mbari Ammadi ɓe mbari Hammadi kono dental faliɓe gonga gire butan noppi jarman sama nodda ko nodi en sago men ko ni kumdi Afrika moni Daniel Kalis Utiore maan moni berde mada nyawni mijo mada idam asiki min wani yude mente maru ndeke ayi jiti ko enen jidi yuma ko enen jidi baba yumen ko hawa bay men ko adama baden jam indap tibirara Shidap tibirara Shidap tibirara Rirari rari Dara